ɗum kikidere on de nandai be bo waɗum ha fattude kan chinois nder gallure garwala mordetiwal woyla leydi Cameroon. Piyanɗe balminanama ha wakkatire nde nangugo filowo cembiɗo e andaɗo ha nokkure nde biyeteɗo Alhaji Baya. Bana ko seeda ko andini konunkoɓe tokki oto mako fodde ɓe gurtinamo ton be sembe. Hunde on nde jañi mettenga e kaftal ummatore fattude nde. Ɓe pondi haɗugo dilluki e mako amma gendarme en piɗi ha dow ngam sankititgo ummatore nde. Bako ɗum andini ɓi ko on mo ɗum tumi wallugo lundankejo e candidat landa FSNC ha sumgo hoore yaku leydi Issa Ciroma Bakari wurtugo leydi ndi, amma nde o tawaka babirawo mako nangama. Ha yakere majum fattude nde hippama be taskara cembitka konunkoɓe. Woɓɓe wurtiɓe julirde hewɓe on nangama ha wakkatire nde wala kubaru dow to ɓe dillira. Nangaɗe ɗe waɗama ha wakkatire nde ɗum ɗo fiɓotiɗi gal laabi siyasa ha wayla leydi ndi e hewɓe ɗo tefe be ndiyam e fandu ko jañi saclere e culturol. Ɗum ha wakkatire bo nde jagorɗo halfetinaɗo laamuji ɗo waɗa gilla ha nokkuje ngam wartirgo jonde jam e de'ende. Rufau Baba Juwaria, Douala.